Mido nodda julbe be jula iga puna hirina e woila shungulla tata besukla ngambana julde kam wala ngamman en habuda en jula. Wakati dutti do sala da julbe dilli do jula o bede wula o edilla da o besukli shungulla dewman benyalla be wala. Allahu dumnu salatu dew baba Fatima bintu e alo sahabu fuhautu beta bi unata luttu ngamni befu bedo jula. Julo on woni julo julo itabo dum judo kobo mi euna mochado Qur'anu wi o majudo onangatago o jula. Julo dudo sura da yeso marungo anura da bandu mako e ura o onda chako olura be juldo funga do jula. Da o be jodi de sare julirde don sera mare be nasta chandere mare e be ala sala tomare be nasta chako be jula.